Espèce de marigot. Trop. Espèce de marigot. Trop. Espèce de marigot. Espèce de marigot. Trop. Ay lewna léegi yaay jam antenti postima wakkinaat kadi jambe don non be jidu ayo ala Jor. ayo nen soxna ari tubande chef de quartier ayo o garda tubande Mubbo. Bim salami ma gallama mbaɗa ko ñalowma wa heure mo mbaɗɗa ko heure kirim miijo hotoɓe miijoɗa sono kote mbawi waɗede agré an modi sukaɓe dokkata ɗo autorisation ene mbaɗa ɗo ene fuuroloji e kumbalaji jaaha ha 4 heures du matin 5 heures du matin ɓe ɗon ko sukaɓe mbiɗa a nani cukalel waɗa gueɗe cukalel no wawi dogde hirde ko mawɓe arat mawɓe mbawa dogde sono mbaɗa agré mi jaɓani de waɗano autorisé te ñande mbaɗɗa ɗum composition ɗum yo laaɓe noon modi ngarno ko tindinde mwaɗi devoir janggo so Allah jaɓi so nangue suusi buddi ko jinmi wadde gallam ko Allah tan wawi ɗum hadde kono wona eyyi anne janggo par gendarmerie ande gendarmerie eyyi ha jam Pulaar eyyi kay te ñande wonde saɗa to ñaako audience a nani ñaako audience gallam wona ni tan gara tan naata désormais gasi eyyi an ka chef de quartier walla ka président de la république ha jammo sa ari sa tawi ɗo gendarmerie no dari e motaruji ma andu ko min ko gonmi sa nen sohna yaran ya ala caɗele ya moya omin zernu woppunamen place amen toon tan ya jehen ibrahima jaaden nani sa yeehi bone natema ñande jaaɗa fof ma bone natema te mbaɗa feere tulla ko sa olo ganduma dittide tay toon fewnano hikka mbaɗa ɓandu meru aɗa siŋe tije to elle goto wona komi jiɗɗomo yiddeme ma nde ɓurti amour kam neɗɗo wawanede wona amour sa anno komi andu ko amour ala hen marwana ala ɓiƴƴe ibrahima yeeso ko lawol ibrahima ala hono wiyeɓe plan aɗen joni ken laami wimi hay wimami onon fulɓe ko onon dembi ko cellal woni afungal mo sellani wawana kono mo selli de ala koron kani jiɗɗo ngal ɗon cellal duumigal yo jol yetto mbuure nder ngal ɗon legal bitegal Espagne ma taw toon ɓen laaɓaɓe oɗon fannu gandal kal ko humpi on jahli on jeehe nder oɗon alqouranel karima on gorko golloraki goɗɗum sona nden deftere Allah nde ya laaɓaɗo ɗiɗon fantuji gandal jabanaɗo duwaw kono kay malaɗo woni no hannit ni ceerno Bocar Diallo ndin gandi sellude on gorko malaɗo woni yettumburo so tawi ka debbo walla gorko ala fof détail hani kono te ɓesgugaru yettumo joni te mbiya alhamdulillahi jiya afuma e juuɗe ma so tawi ka gorko aɗa gonde caɗele gorago yettumo ɗum ma gasana laaɓa onon di joguiɓe probléme financier finoɓe ndawa jeeri ndawa walo kono kay jiita hay hunde yettumo loto ɓanduma no hannit ni kalko gummaniɗa Allah waɗa hen newuya guite leydi kunure kaji taw hunuko ala ko wayma onon de yiɗɓe ɗannade ngala kayitaje ko ɗon dewo yawiri visa on e nawoye jungo makko fannuji ne kewi taw ko listara duwuji labtude ko wire oɗon fannu ruhya omo laaɓa ɗum kanko ceerno Bocar Diallo mbuura legal bitegal Espagne to Allah wela fo waɗe gandal mum ceerno Bocar Diallo ko gëna feccane ɗum ngal gandal kaljini kam yekki ɓortu tew désormais ɓortu
he itu wute o itu o wute min kala mo yiɗa kam yiɗa ɗum jor gaddo wute wat jabbu wute o jabbu min wimo yo noddu on réunion d'urgence min nafornaɓe lisi nafore men jawo kam te min hay goto yawata ko kala ko dañ mi rokki ɗum horam anani onon legal ngal no waɗi désordre han oɗon gandi legalam ngal ala désordre min hande monsieur le maire ɗon foti kam noddude han faw yimɓe fof no wultina kam ɗum no yoni no e legalam no waɗi désordre han naat yaltu no heewi toon waro no heewi toon min miɓe désormais min on mbari kam mi waɗi démissionné noon teddungal moon mi waɗi démissionné ɗum nayi mi rewi jeere mi soodi ɗum ɗo désormais ɗum woni drapeau men joni en liste men enen teyi noon liste men o wiyete joni enen teyi enen teyi nda leegal ngal ala désordre min mi weltima e moon aya no oɗo no wiyete karunka min wiyannoma wat discipline hoto warat yuwat tan minoma joni warat waɗat crime baka kam yuwat tan jaasi fiyat tan anani mo jeeya kay parti kala binoɗeɗo parti fof wara ɗum kala binoɗeɗo parti o sawena mbarata drapeau woni ɗum seeɗe rouge o ko jijam noir o ko so neɗɗo maayi gasi d' accord anne kedi aɗan ko jinmi ma hunde tan ballata kam il faut monsieur le maire moɗomo colomotif aɗan yooɗi aɗa yonta machallah aɗan ko jinmi mbaɗamo sarme naata e garde makko hay so jari mbaɗamo invité nuit balance nannamo e suudu gudda portable ma o kam wat feet tan to ɓorni kilo potana kam anani ko mbatta ko toni maɗi lippolego moma ɗum ɗo yo ninan becce ɗe yo ninan nda waɗa attira eyyi anne guesam baali mairie tottiraɗi leegal ngal yo bon min mam totte force saabu tottama wantir an tottat min bandira anani jawdi ko mawni sa nani hen 8000 yeey 8000 francs uña jeetat ala 8000 uñere teme jeetat yeey yo bon tan mbaɗirmi tan ko yo bon wona anne kadi ibrahima caggal allah waddi men a meeɗa kam hollude caggal kala ko nanmi a naati hen mi naate Pulaar a naati hen mi naate parti a naati hen mi waɗi liste a naati hen il faut mbanna gontana kam Assane Diouf Assane Diouf won ƴettatoɗo min mbaɗi yiide suba ko sa fini so famɗi a famɗi ƴettoɗa monsieur le maire laabi 5 e réseaux sociaux yo sari to kala ko waɗi so feewi bon wi fewani hoto helɗo noon tan wona nani kala noon ko ɗum noddirno mon eyyi onanino onon ceerno mon ko wi o min nani min jogui haala min en fayni waɗatma pièce jiɗa waɗa maire o sohli kalis eyyi komin sooda accessoire uji cuuɗi sexy accessoire koko ñamete walla accessoire woni affaire debbo ko a haalat laaɓa a faami accessoire hakkille mi yehi koye pisa Marigo. Ɗum ku abu commune ɗi kay
kayitaji ɗi jogiɗa noon KGS entreprise ɗillowo e jeeygu terrainji Dakar Thiès Dias 300 225 150 mètres carrés titre foncier bail délivration kayitaji labɗi jobdi mum musani woni hen aɗa wawi yobdi 50% keddiɗo joɓa ɗum e nder lebbi jeegom woni hen aɗa wawi fuɗɗade joɓa ko heddi ko nder lebbi sappo e ɗiɗi ko ɓuri ko weldemi keɓe mballo neɗɗo caɗele terrain mum hayso sodani e maɓɓe wonande jiɗɗo hen ko laabi ɗum yo noddu caggal indicatif waalo fendo 33 6 59 44 08 07 bandiraɓe mi yeehi KGS njehen